assalamu alaikum bandiraɓe hettinkoɓe yeeɓiyankoɓe ayaw pindi tv bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi tawi kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata nde koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama yinde ko noon manama e jettode serenɓe min jettaki elal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppo e sénégal adduno foof mboɗo saw holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe ene jeeya ko ɓuuri tengtude hande konngudi monseigneur Benjamin Ndiaye ɗum noon anda 25 décembre ɓe waɗi ɗum ko ganduɗa ko kañum woni messe de minuit suuti en konngudi nene nder jayndel ndi ha tengti Ousmane Sonko ɓiɗon ne nodda concert casserole e nder leydi ndi ɗum ko 31 décembre wi wonata konngude sattal sall nane nder jayndel ndi widemo kay gonga tigui gardiɗo leydi ndi ne wawi wadde troisiéme mandat ɗum ne nane nder jayndel ndi hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe joni joni wonta so Allah lamdo jaaɓi noon tigi hettiyankoɓe ɓiyankoɓe garine konngudi monseigneur Benjamin Ndiaye ɗum koye jayde gendiri le soleil wonata kañum tigi uddite oɗo subaka altine oɗo subaka talata hande hono subaka foof ɗum ɗon noon o ari tan e wiide yiyete ko noddude koyɗe jaam kono kadi noddude ko ganduɗa kañum woni potal e nder leydi ndi ɗum ne jeeya e konngudi ganduɗa o suuti ɗum nde o waɗata ɗum ko ganduɗa kañum woni messe de minuit omo waɗa tan déclaration makko ɗum ɗon noon e wiide makko tan yette kala ko woni bone e musiba yo doge e saaha foof rente saabu ɗum wona ko moƴƴe nder leydi garene jayde besbi le jour are wiide tan alerte rouge tigui nodda ɗum ɗon noon ko wiide rapport mo blanchiment capitaux walla mbiyen tan banggue mbuñaari e kay laɓɓinde kalis mo ganduɗa ko kalis tunwuɗo ɓe mbi yete noon nder leydi meɗen sénégal to ganduɗa kañum woni grande bretagne ɓe mbi tan ko leydi meɗen woni ɗo ganduɗa woni koye au risque wawi wiye tan koye page rouge woni oɗo saaha ɓe mbi président noon kanko tan mataw o yiino ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ina aranno surtout ko faye banggal terrorisme leydi meɗen ɗum ɗo noon e wideɓe tan yooɓe ɓuur darude koyɗe mabɓe oɗo mo ganduɗa kanko woni Pape Alé Niang nawama noon to hôpital ɗum noon caggal nde ganduɗa état makko walla mbiyen cellal ɓandu makko yarani nonete garen ha joni e caggal ɗum ɗon e jayde enquête noon e oɗo subaka loski tan ko fanude yiya cour des comptes wi beele dossier o wonani lawol waɗede walla mbiyen beele dossier o wonani lawol tan waɗede politisé mana nannede banggal politique ɗum noon woni ko ganduɗa ɓe gaddi ɗum saabu mbi ko ministére des finances kañum noon kala ko ganduɗa woni ko haala walla mbiyen gueɗe ganduɗa moddinama e dow mabɓe kamɓe noon ɓe mbi tan ko ɗum ɗon wodani ɓe jeddi ɗum haaɓe leele leydi garene jayde l'observateur kañum noon e oɗo subaka ari tan ko wiide yete kanko kay omo ganduɗa woni gardiɗo leydi ndi président Macky Sall oɗo saaha kay komo ganduɗa yete kay toon to diwan mo Tambacounda to mo holli toon hoore makko ɗum ɗon noon e wideɓe tan to banggal santé woni cellal banggal tourisme e ko ganduɗa kañum woni jangde artisanat e tan ko faye banggal liggey ma won ko yewtide ko ganduɗa ma yewtide tonete ɓe mbi ko tolne 250 milliards uji e banggal investissement ma haalde tonete ɗum ɗon noon ɓe mbi yete ko konngudi e gardiɗo leydi ndi walla mbiyen ko jogori halde tonete ɗum noon ɓe mbi ko malien ji ɗi ganduɗa ɓe nangui sukaɓe rewɓe ɓe uddi ɗum ɓe uddi ɓe ɗon sukaɓe gam tan wadde ɓe gueɗe ɗe pewani wadde ɓe violé ɗum ɗon noon lawol nane koyɗe mabɓe garen ha joni e jayde las kañum noon e oɗo subaka kañum ari tan ko wiide oɗo saaha kay toon to ganduɗa yette kañum woni kanko gardiɗo leydi ndi touro watta e nder leydi ndi walla tan ko taroto ko ɓe mbi kay ko baɗaɗo accueil mo ganduɗa ko accueil mawɗo ɗum ko toon to diwan mo Tambacounda toyete ɗum dañi ɓe kolliti kay koye mabɓe kanko mo ganduɗa kanko woni Aissata Tall Sall ha joni konngudi makko o wi tan gardiɗo leydi ndi komo ganduɗa kay oɗo saaha kay ne wawi tigui wattude troisiéme mandat saabu ɗum ɗo nete ko constitution hokkimo ɗum garen caggal ɗum e jayde tribune e oɗo subaka ari tan ko wiide politiquement kanko e konngudi Aissata Tall Sall wiide kay to tawi
ko politique ban haalete e to banggal moral kanko gardiɗo leydi ndem wawi wonde kay mo wawi wadde présenté troisiéme mandat kono noon so tawi tan ko darotoɓe ni mbiya gardiɗo leydi wawa wadde troisiéme mandat ɗum ɗon yoɓe ƴewto e koye mabɓe e tan banggal calcul aji mabɓe mbi gouvernement mo Sénégal to banggal tan ko fayi blanchiment d'argent ɗum ɗon kay koko ganduɗa yete aɓe keptina hen garene jayde quotidien le quotidien ɓe mbi jayde quotidien kay ɓe mbi kay gardiɗo leydi président Macky Sall waɗi kay ko lancé campagne muɗum to banggue goɗɗo o walla mbiyan tan toto ganduɗa kañum woni to banggue Tambacounda e ko taari ɗum saabu tan no yeehi toon kono noon ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni ko kamɓe goni jaɓɓiɓe gardiɗo leydi ndi kay ɓe jii kay ko jabbowol bangol fayida saabu yimɓe ha wuro jaɓɓi gardiɗo leydi ndi tonete ɓe garti kay e gueɗe Pape Alé Niang ɓe mbi yette Pape Alé Niang kay oɗo saaha grève de faim o tampinimo no feewi garen ha joni jayde Vox Populi jayde Vox Populi noon kañum e oɗo subaka kañum ne ari tan ko halde walla mbiyen ko ganduɗa kañum woni wadde concert casserole mo tan Ousmane Sonko noddi kamɓe noon ɓe jaɓata ɗum ko parti Serigne Modou Kara ɓe mbi darade ɓe ne mbiya jerejefe Serigne Touba ɓurani ɓe ƴettude potuje boluji ina honga ɗum noon kanko Ousmane Sonko konngudi makko nane Vox Populi e widemo tan amo nodda ñande 31 décembre yo goto fo yaltu jogo boliyel mum walla potiyel mum honga garene jayde l'exclusif noon e oɗo subaka kañum ne ari tan ko wiide opposition o kayol mbiyen lundiɓe ɓe kay perti goto mo ganduɗa ko mantininoɗo keptinaɗo e banggal ngal ɗon woni Ndeye Selbe Diouf ɓe mbi tawoyi kay Benno Bokk Yakar woni konguɗi ɗi ganda ene haala e nder jayde l'exclusif goɗɗum ko adda hen woni banggal gestion Covid-19 ɗum ɗon e dégâts ji ganda nani haale hen oɗo saaha e temedde 2 milliards uji o tan baɗanoɗi hen ɗum ɗon ne ɓe garti hen walla mbiyen ujunere milliard baɗanode hen woni 1000 milliards kaleteɗo ene foti andede to ɗen koppareje naati garen ha joni jayde les échos noon e oɗo subaka kañum ari tan koye doyen des juges faade e dossier Ousmane Sonko Adji Sarr wiideɓe tan oɗo saaha kay oɗon dossier nani juuɗe waɗedi bouclé ha joni Ousmane Sonko ɓe mbi yerte ɗo joni kay o addi konngudi makko fanude tan e waɗaɓe épinglé faade tan e do cour des comptes rapport mo yaltini garen ha joni jayde libération ɓe gari kay koye ɓe ganda kamɓe goni wiyeteɓe les frères Ikmat ɗum noon koye tan société mo ganduɗa wiyete ko Miroe oɗon société noon mataw kamɓe koɓe nanggaɓe kanko noon no biyeteɗo Habib Farat o fawama jungo ɗo joni kankoye goɗɗo mawni ko walla miñi ko ni wiye tan Ikmat e Diafar ɗo joni ɓe pawama juude kay ɗum noon ko koppareje ganda ene tolne milliard uji 4 saabi ɓe pawa juuɗe ha joni tan kanko kunkande ɓe mbi kay ko oɗo saaha komo ganduɗa yete kay fawama juude saabi ɗum ko tolne million ngaji 6 walla 7 ɗi o heɓno e neɗɗo goto wiidemo tan ama waɗa ɗum ko tolne temedde 7 milliard uji ɗum million ngaji ɗum noon woni ko ganduɗa kanko fawama hen jungo oɗo saaha garen ha joni jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damale oɗo subaka ɓe mbi Sadio Mané kay ɗum woni balɗe 55 omo woni tan to ganduɗa kañum woni infirmerie gam safrude hofru makko ganda dañi probléme ha joni noon wiideɓe tan oɗo saaha kay hedde février o fatte kay beele mo ƴettit entraînement ji makko ɗum noon woni ko ganda nane nder jayde stade coftal ɓalli kañum tigui uddata damale oɗo subaka joni gudditen hello wonko noon tigui hettenkoɓe ɓiyankoɓe e jayde libération keddotoɗen e ko ganduɗa kañum woni kunkande ɗo joni pawa ɗo juuɗe ɗum noon ko to diwan mo Mbour to yete ɗum noon e konngudi makko e walla mbiyen e konngudi mo waɗi ngal ɗon triangle ko wiidemo tan amo wawi ƴettude kalis o ɓeydita ɗum wadduma multiplier oɗon itti ko tolne million ngaji 7 tottimo gam o waɗa ɗum 700 millions woni temedde 7 ɗi ganduɗa yete ko million ngaji koppareje meɗen ɗum noon mataw laataki ko nden noon
on waɗimo porte plainte o fawa jungo ɗum noon ha joni tan mbiɗi sikki wonɓe ganda mataw sene mbaɗa won gueɗe tawata ko tayani ɗum sabu ƴettude ko tolni million ngaji jeeɗiɗi tottude ɗum baɗono kunkande ngam tan o waɗanma ɗum multiplier hande neɗɗo ne foti ƴewtade woni gueɗe hande sinno omo wawno ɗe ɗon gueɗe mbiɗi sikki tan galle makko rangete omo waɗa multiplier kalis o itta mo rokkira walla o hoɗa ɗo ganduɗa yete hande jiiɗo fo ma andu oɗo ko ɓaɗo multiplier koppareji kono noon neɗɗo funtirede tan wiide tottam naggam mi wattanma ɗum naggam tan jaɓa eno wayi webde ni ɗum neɗɗo ne foti miijade haade wadde ko way noon won gueɗe ɗi ganduɗa neɗɗo so waɗi ɗum wiyete ko est ce que ne wonde hakkille muɗum réellement saabu min neɗɗo sa wi kam tottam ujunere ni mi wattanma ɗum ujunnaje ɗiɗi mi watta ɗum saka noon ne ganda to ko tolni million ngaji Allah andi an jeeyi Allah anda jeeya Allah andi ko koppareji janane ƴettuɗa tottirɗa ɗum ɗon fof wona ko ganda addata ko caɗele hono ɗum ɗo no addiri caɗele hande ni saabu ƴettude tottude kunkande saabu ne waɗa gueɗe walla ne hollire téléji walla ko way noon won gueɗe ɗe ganda noon hande ɓurata ɗum ɓeydude ko médiaji ɗi saabu so baɗono makko waɗama invité média hande o joɗima o wi tap min ñifi lampaji ɗi o wi tap naggam mo jogui mo wo nani mi watti ɗum naggam yimɓe kuccita hen wonɓe ganda mbiyata ko gonga saabu kala ko média holliri ɓe mbiyata ko ɗum ɗon ni woodi tawa ko cahaneje ganduɗa yete hande walla montage uji ɗi ganda ne wawno wasde ha yimɓe ina nawa walla ina funta yimɓe saabu hakkillaji potani goto fo eno hakkille mum foti goto fo hande ne wawi yiide hunde jooɗo miijo wiya ɗum wawa wonde kono wonmo ganda hande e hakkille muɗum kala ko yi wiyata ko ɗum ko gonga kala ko yi e télé yiyate photo ni wiya ɗum ko gonga taw ko photo montage saka noon yiide e télé wiyata ko ɗeɗo gueɗe kay ko gonga on ñande fo ne totte micro ina haala ñande fo ina jooɗo ina haala ko ganduɗa wona gonga ina haala ko ganduɗa yete ko kunguɗi ɗi ganda ala ɗo wattinto saabu ɗum so ɗum ciftora ɗo kunkande darino wiide ma eɓ gueeƴo ma watni ma wattuni ɗum ɗon hay dokku wattindaki guila nden ha joni hande noon nani prison so tawi tan koye bawal makko mataw ina sikka ɗon e prison o ɓoyata ɗon saabu bawɗo eɓde gueeƴi kam ɓe sikki tan joɗade ɗum prison wonata ko ganduɗa ina foti wonde yimɓeɓe ne poti finde e wone gueɗe ɗe ganda ena aɓe nanna hen koye mabɓe aɓe naata hen gam yidnede walla yidde kalis mi famani walla tawa hakkillaji mabɓe koko nawa Allah tan andi kono mbe sikki tan wonko ganduɗa so neɗɗo ne waɗa ɗum tawata ko yaadani saago muɗum hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe onon ni miijo mon ne faade commentaire uji ɗi yo Allah waɗanen jami kisal bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en banggal caméra ko Mansour Sow waɗi chat to banggal technique to ko Ali Fall